أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد مصيبة دهيبة سديبة باويت قول مدين الله سبحانه وتعالى دعانا للاد محمد إبن غريمة بن إبن دنانجل غريمة من سلميني من سلمينا والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ande hide yewtado ko yowoniri e fi e ko yando shahid e ko yete kom yanugol shahid e musibbe julbe hide andi ko yete kom shahid ko alquran wo yewti en e ayi heewde wonde ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء الله سبحانه وتعالى وبي ونده وتا ان كنت بين ينوبه في لا ولدينا علكا ونده كوبي مايبه مايدني بل كوبي ووروبه الله سبحانه وتعالى أولك دي آية جيكوه وي ولا تقول لما يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون ونده وطا انبئو بم مايبه في لا والدين علاكم كمايبه نيتم بل بن نووري كووني انن ان سوحا ان على سؤودة دون ان على أنو دون آية جيهوه yewtaide fi shahid si on dari hay kalimaaji e gollitiraade din ka alquran ko buri heewde kon ko kalimatu e qutilu ma yuqatiluna ana ko hababe ma wonbe habede ma waraabe e fi lawul dina alla amma kalima shahidun tikitigi e on don o utilizaka si endari Allah subhanahu wa ta'ala o dali aya go kadi walladhina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum Allah subhanahu wa ta'ala o dali ka alquran makko wonde ben warabe e fi lawol bantu gollawol dina Allah kam ben don golle mabbe den de yewali de bonali de pobidali Allah o modali wonde o fewnaybe o mo'ina e fi yake mabbe on bal o wi o nadaybe aljanna mo ufudi be on tiendari do ko wiete kon shahada ko mimana ko shuhud kalima unka alquran wa allahu alimul ghaibi washahada ko allahuni andudo ko wirni e ko feeni bi mana kalima shahada on do ko ko fe ko andugol bi mana ko tawede wallahu ala kulli shay'in shahid allah subhanahu wa ta'ala kala hunde himo tawa bi mana himo andi ko du wadi haray bedo yande shahid ben bedo haray hibe wuri kono gundam mabbe dan alla o kibe dan hidan serti e gundam de dan gundam da wonde wurude do bi mana ko etapji hidan andi haye haye go alla no hollude e wonde bawo dan gundam aduna do gundam barzakh dan kadi gundam hino don ben don kadi hino wurude haa inni en ko imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin nar don kadi ko gurdam ko etape go non joni non yanube shahid ben non tawata ko yanube e fila wol dina Allah subhanahu wa ta'ala de tawde si goddo wi ama yando shahid haray ko onne do tawdo ko e fi Allah woni ko e fi noddu golle Allah woni ko e lawol fi Allah woni ko darta gol toñi woni madum ko mojjingol woni madum ko e ko habugol toñobe o woni madum ko etagol fi non nundal nyibira madum ko wallitagol toñabe ko wallitagol yani tampinabe haray ko eden ngollawol don woni ko du watta simo wi e
yando shahid odo non sitai woni ri kono woni Allah subhanahu wa ta'ala wi odo wonde wa may yuqatil fi sabilillah kala on tawdo hino habude e fi lawol dina Allah kan fa yuqtalu aw yakhlib fa sawfa nutihi ajran adhima. Allah subhanahu wa ta'ala holli e wonde on tawdo hino habude e fi lawol makko gol si tawi o warama e dum madum o fuoli haray Allah on jonnay mo barjari mawnudi ko dum holli wonde o neddo wondo e habude e fi Allah imo mori moddereji didi wano yewtirano wano sahaba ke benelado ben sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ihdal husnayn woni ko habibe ko imma be wari woni be folika aduna do madum o be warama warede mabbe den non kadi dum dom hollali wonde be folama tawde haray Allah ino marani be moddereji hewuli ko dum wadi o do yando shahid wietedo Qasim General Qasim Sulaimani odo ko neddo tawo giba Republic Islamic on Iran do dari giba dubi ko yata giba dubi chapande nay himo dartade ko wiete kon dartana gol gonga wallita gol habangol leedi mudun din habana ta hata wi hawre makko den hande kadi yawti wonugol hawre leedi tay ko habangol hande kadi kala neddo tonyaado ka woni ka aduna ga ha wonandaru gol odo ko jeyaado e amen ko menen kafi dina ma ko menen woni lenyol gotol ma ko menen kafi mbadi tay o feedi dum do hande kadi tay ko neddo kala ka tawde neddo tonyaado no wodi tonyi no wodi ko dum woni golle makko ko dartana gol dum do ide ngandi Allah subhanahu wa ta'ala ko dum woni li annaba ben ko fiyo be yaltin himbe ben e jaggu e tonye ko fiyo be nyinnu non dal ko dum wodo neddo si en dari wasiye mo wasiyom en tawai hino hollay on wasiye makko ha hon to labal makko gal o labani l'islamu on e ko ha hon to o jogondiri e l'islamu on o labbinani l'islamu e julbe ben e ko ha hon to hidi julbe ben ko dum wadi o holli giggol makko e julbe ben e yibbe Allahu ben wano Imam al-Khumayni rahmatullahi ta'ala alayhi e al Imam al-Khamenei bedo e o wasiye makko himo holli ko ha honto mo jogondiri e bedo dimmun dum e wasiye makko hiden fama hon dum ko wiyete kon hidugol makko yanugol shahid den andi tawde o dabbino yanugol shahid bal himo lando ko hunde tuma bal himo toro himbe be yobe torano moyo Allahu o wadumo e yanugo shahid de tawde yanugol e gol lawol do be wiwa fawqa kulli birrin birrun hatta yuqtalu ar-rajulu fi sabilillah wa laysa fawqahu birrun fa idha qutila fi sabilillah fa laysa fawqahu birrun لأن الشهادة باب فتحه الله لأوليائه كويته كو يانغول شهيد كو هيمبي الله بنتنا تيرتايغال دامال دو نتاودي بي نو وودي اتلم ماكالا دامال هينو جوغيتي دامي كالا موديري كالا موديري نو جوغيتي هو نو وودي هوري مايري موديري ها نيدو اون يانا افي لاول دينا الله sitai woni neddo on yani e fi lawol dina Allah hada yo ala moddere towunde buri dum don ko daraja mawdo woni konko wiyete yanugol shahid o wi non wonde on ko wiyete yanugol shahid ko damal gal Allah udditani waliyabe makko be yibbe makko be ko bendon tunnatirta e gol lawol dum don ko dum wadi be do ko himbe be tawata ko himbe dartani be fi heddingol so ndari hay islam on ko heddinimo ko darnimo ko be habube e fi bantugol dina Allah kan ko heddinimo kadi ko dum don ko dum wadi be do fu so ndari hande hay wonabe e warede be wano hodo neddo hari ado o warede hari ko dum woni kambe der gaibe ibe pottondiri e hakille den no serti
kono taude en sifa fason no wari la no ngede tonye do e hore golle ko wonno wadde kom dum addi yo hakkundeji mabbe yo be jogondir haray musibe julbe on acce hakke ler meden mo yoni en arno hado اقول قولي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.